الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe heɗotoɓe radio tulledu banko e onon ɓe ɗiɗo groupe aji whatsapp kan hanɓe kakaɓe jaljalɓe on calminama on jarama on duwaɗama korka yettima tataɓal eynam so feccama tati en mbaɗi pargor kala ko tijja yettima kala ko muña gasi wodi Allah ne yiɗi muñɓe inna allaha yuhibbu sabirin nde wonno lakara heɓo cikkere kene woɗɗi Allah wi ko ata amrullahi fala tastajilun oyi ko yettima kala ko tijja yettima bandiraɓe julɓe joni julde ara taske ara ɓe jibine hade nden ɓe maayi hade nden kala maayɗo dalga mum darima bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadu rasulullah Allah noon o rokkani korka sona ha joɓoɗen e ngal ɗo ɗanngal en ganda to baɗen la ilaha illallah en ganda وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت en ganda ko jogoɗen dañde en ganda ɗo jogoɗen mayde holno jogoɗen maydude ɗum noon holko poɗɗen wiide e Allah sellim Allah sallim battane moƴƴe bandiraɓe sehla la ilaha muhammadu rasulullah hanki en mbino aya o ceerno Ousmane ko Allah jangti en pirtinomo eɗen jokka ayaje ɗe wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila horo ɓaɗoɗe fijirde horo ɓaɗoɗe ini ene jeeya e leptereɓe lepte musde dargueto on debbo nanude ɓiɓɓe e ɓesgu makko taw gorko jeeya longɗi loggate e enɗi makko ɗum lefte makko wala hawla wala quwata illa billah aduna jarani ɗum mbuɗo jarani ɗum dakammi jarani ɗum ko dakammi seeɗa ko heddi ko gacci aduna e lakara bandiraɓe se hoto ɓaɗa ɗi la hawla quwata illa billah waji goto wi ya rasulallah sariyaji kewe yam ana darsuji kewi ceerno Ousmane en kaali ceerno Samba en kaali yimɓe fof kaali kala ko jejjiɗa e darsam mbeɗa wasama ko rejjita oɗo aya walla oɗo darsu walla ngolɗo konngol o ya rasulallah sariyaji kewe o qul amantu billahi thumma istaqim o gomɗin Allah e forcito mbasa jiɗɗiɗo konngudi caggal qur'ane ko ɗiɗo konngudi ɓuuri ibrahima giɗo Allah o wiya Mustafa mbiya leñol mabɓe mbeɗa salminaɓe Allah janna leydi no moƴƴi awirte ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar saɗa ñaago Allah e korka e ko wona korka fof ñaagor Allah in ɗum wona e barke kaari walillahi l asmaul husna fada'uhu biha wadhar alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayajzawna ma kanu ya'malun ñagor Allah inɗe mum mbiya ya Allah ya rahmanu ya rahim ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ɗeɗo inde sa ñagorimo Allah o rokkuma no Yunus wini fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin bakkar ma mbasa yeddu ɗum adama ñaami baram lefo lekki awra makko feeñi o yi rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna kunna khasirin hoto yo holko mbanmi min kay tan moɗani ko ni tan mbimi kadi mbatta bakkar o la ilaha illallah yiide bakkar ma ɓuuri yiide moƴƴi ma hoto lim moƴƴi ɗi lim bakkatuji ɗi la ilaha illallah lumɗi ɗi limɗin ɗon hoto hawta golle ma ey nam wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa ay ko golluɗa ko ɗum joɓerɗa an namdataki ceerno ma an namdataki da'ira ma an namdataki yumma an namdataki bama an namdataki jinnaɓe ma minen ɓuuri minen groupe amen minen daire amen minen jama amen
oɗo mo bastorɗa mo kadata sabu mum so tawi ko wonede aljanna omon aljanna joni noon an anati aljanna la ilaha illa wa min annas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah woni ɓe ƴetta ɓe pandi hunde Allah ɓe jiɗiri ɗum no ɓe jiɗiri Allah walla ko ɓuri ko ɓe jiɗiri Allah ni ande so Allah ñande fof ne waɗe théâtre nan waɗe bawɗi nan mbaɗe musique nan waɗe awra nan yalta fof a haɓaka de aɗa haɓo sabu neɗa jiɗi hoore ma i an a daɗi ne gandi daɗi ko kulɗo Allah nam yimɓe fof ma ndewi dow jeygol darɗo ɗon ko kulɗo Allah nam wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw daɗa hay jengto kulɗo Allah wona da'ira samben wona da'ira damben wona da'ira kain wona da'ira jallen dandatma to e jeygol ko hulde Allah ɗum noon gaari koye koto gonɗen jaltine oɗo école mbale eɗen kuuli Allah bandiraɓe sehilaɓe jamtinen Allah no fewi ha ɗemɗe men gosa hen nam Allah manti jamtoroɓe Allah الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الله دن من جيمول شغل بن جنتي الله جمع جمع سبك كثير ابن جودي ابن داري بندرا بسهلاب اي نعم woda ɗum tan koko liggani hoore mum bandiraɓe sehilaɓe enam ceerno Ousmane ko Allah jamtaɗen aya o hoto jaraɗen enam ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا لا إله إلا الله بلا هراوات فتانو bakkar fo ɓuri hen bonde ko warde fittandu la ilaha illallah nelaɗo wi daganaki ƴiƴam julɗo on mbiɗa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sona e tati on desɗo walla debbo desaɗo piƴƴuɗo ma woni o horima walla o yeehi o wi no maasa wonnoon wiyata ya rasulallah min de mi fiji laɓɓinam walla kañum e hoore wiya kañum fiji tawi haalaka ene selli on ko barateɗo gorko walla debbo piƴƴo tan ko desɗo wala hawla quwwata illa billah on mo soa resde so fiji o larbe capanɗe jeetati larbol o yaltine wuro duuɓi ɗiɗi so mi yejjitani ahadis o bandiraɓe sehilaɓe on goppuɗo diine mum o wayli diine makko oɗon hamde warede on piƴƴino waɗe on barɗo fittandu taw kanko teyi o ware inam baranaɗo noon ndeysan so welama o yaafo so welama o ƴetta diya so welama o yaafo kadi ɗiɗi fof bandiraɓe sehilaɓe fala yusrif fil qatl nira sallah sallam kanko noon baranaɗo o caggal nde sariya waɗani kuugal waɗa o wartama o warani o warta ɗiɗo walla tato ala o ñamora kam hakke makko ko ɗon haaɗi bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane nila sallah sallam wi aduna o fo mumteɗo ɓuuri hayto Allah e warde juulɗo bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadun rasulullah nelaɗo wi neɗɗo wayi kono koye tourisme o wonni koye fusha e diine makko tawi tan o suwa memde hoore o warani hoore yo Allah dandine warde hoore eɗen teyi idoto ñaawede darnge fof ko fate dewal Allah ko juuru e hakkeji ko barɗo hoore ara ene siwo ƴiƴam e Allah namdoma ko wardimi ɓe mbarde jewte ɓe mbarde kalis ɓe mbarde laamu ɓe mbarde hasidagal jarimati qatl crime wargo hoore iɗi wadde fof ko ɓiɓe adama wari mawnu walla miñum gila nden kala barɗo hoore omo dañi hen bakkar oɗon gadan sababu sabu yidde sabu hasidagal sabu debbo bandi ko debbo mo jiiɗa e reedu o koɓe funeɓe on fotata so ɗum o sali o hasidi o yiya cakkoɗe mo sadak mo jaɓa fof kanko sadak mo jaɓaka o sakkaki ko nafata ko o ñaayi ko o sakki o hasidi o wari hoore iblis ɗum halki ɗum firawn ɗum halki ɗum hasidagal e yidde fitna bani israil koye rewɓe bandiraɓe garen ndentoɗen rewɓe e aduna ɗum halki hewɓe bandiraɓe sehilaɓe allahumma la tajal dunia akbar hammina wala mablagh ilmina ceerno Ousmane jokko aya o holko Allah reftini hen ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ذلك خير وأحسن تأويلا كالس اليتيم ليسان بايبو مكو ماي ليسان دندنودو ماي an nehdo aliyatim do galle mon do ada mojje makko onon gandi galleji do buren mojjude do aliyatim teddina feti do aliyatim hoyna on galle ala barke sa nehi aliyatim hayso wana kureji mon ada nyamminamo ada holtinamo ada janginamo ada mo nadata aljanna exacko ngadan ligne goto al mustafa sallallahu alaihi wasallam debbo goto e damal aljanna o mo fodire al mustafa damal aljanna be mi holi o debbo kam première be mbi odo ko debbo mo gal jom gallu may o jettani krem o wadani xessa o ñamlaaki wutti o ñamlaaki pade o hewani guttu o ñaaƴani wona dum woni problème makko ñamminde ko nehde sukaabe ko janginde sukaabe o neebi habe mawni deysan o mo hadi hoore makko hayra seede rewbe de mbada non rese dum ala basi kono odo ne wonno ko première o wi ko j'ai sacrifié ma vie à cause de ses enfants o neebi de sukaabe deysan odo damal aljanna ko ton ko première bandirabe sehilabe aynam debbo juldo do jidano fo dañ ko première wana nyamtino Elizabeth mu nyamtinda fo be gondata darnge aynam almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil wasisi o petit peuple yeye ndesan o endo ko yurmini ko bandu mum ko yeso mum ko kreb mum ko hersini neddo yaranta ko bandu mum gada gildi jogori nyamde dum tan toppiri jejjira berne de ko don Allah ƴewata ko don iman woni ko don islam woni ko don qur'an woni ko don korko woni ko berne de don Allah ƴewata yende foppunde hoto hasidagal won don hoto ñoore won don hoto bungu won don hoto fibirbaaji won don yo Allah won don ya Allah no anglais wini o yinde Allah wonte vocabulaire battumi jantade Allah ay yo Allah rokken jantade dum e yidde Allah bandirabe sehilabe enam hoto ñam ka alisalitim sa ñami taw ka tonjo wala ta'kulu israfan wa bida yakbur won hen so aliyatim hade mawnude bi yam ñam hade makko mawnude hade makko andude ñama kalis o do ko jengol ñami enam innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira ben ñambe kala tim taw ko toñange ko jeygol be ñaan be judote e jeygol kono jawdi judurte ni bandirabe sehilab la ilaha illa muhammadur rasulullah inam sadani al yatim non jawdi mako ala nyamminamo hen nyama hen jencina liggorda jawdi ni balani jibina hade asakal nyamde dum bandirabe sehilab inam haw hellife cedna yimbe tottama jawdi makko inam wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula hal bi adi bil adi fitara adi bi kefer wala kefer mo podda fo waddum annabi ismail Allah mantirum de won so fodi kala ko fodi wadata enam wadhkur fil kitabi ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya mo podda fof ene male nafik so fodi watta so waddama jamfo so hudi so resnama jamfo dum koy golle nafike julata kene ami sakoro ko yida julbe la ilaha illa wala ilaha illa korka kana mus on tampini yimbe fo ñen waajal ñen fo qur'an ñen fo tarawih ñen fo sira yaqi ngoppe yimbe ngor nafi ko non wadata yida nande islam yida nande diina yida nande ko yo Allah hokken yidde imanaqal inam walakin Allah hababa ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulub Allah habib ilayna al iman wa zayyanahu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuq wal isyan yani woni min sen jeeba ko harbe ya Musa radu men berde dilra wal sababu sa berde bawli kurum ngobi bakkar hay bakkar ni wowe hay dewal Allah ni wowe enam kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun berde mabbe bay kono barme junnira ni kala ko juppudani he wara wala hawla wala quwwata illa billah yo Allah labbil berren o yidna e imanagal o yone dum o jande dum o mo rewa estati o rewa sanam o mo habe sabo sadamo Abu Jahl de wonno ko Allah ji won e be kebe be bi Muhammad isi majjinden yo Allah rokk en yide pewal mbaden eden belti hen o yi en bonande goppen la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah enam celman sen guri ha jango jokkina ayje de mbeeda sada pesa yo pesa de timmu yeyi ko timmi jetta ko timmi ndokka ko timmi
nelaɗo wi juulɗo somo yeeya o moƴƴi somo ñamle o moƴƴi somo yoɓa o moƴƴi on ɗo woni juulɗo timmuɗo moƴƴo o bandiraɓe sehilaɓe enam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.